assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe Windowa TV on calminama onon kala to mbawɗon wonde wonirde en jetti Allah tigui dokkuɗen fartang ha mbawen jottade ɗo enen gandi kala dimanche oɗo saaha heedi émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde cilbumi jayɓe hande noon émission men ha joni gatta tan koye dewle distance ɗe mbiyannoɗen hono yewtere men nde ɗo ɓennude dewle distance ɗe en kaali ko gandanɗa hoorema gorko hen saahaji ene dañi hen fitinaji e caɗele ha cergal waɗa walla ha probléme waɗa walla ni taw aɗa wonde joom suudu ma taw mettene mbarma ala ko mbawɗa hen taw won elle mo jiiɗa e muɗum gandanɗa hoorema a andano ɗum kono alay saago muña ɓaade ko an iwi ko wona ɗum ko hen saahaji kadi rawɓeɓe ene dañi hen caɗele no worɓe dañita hen caɗele ni noon kadi rawɓeɓe dañita hen caɗele e dewle mumen saaha gorko ne wona caggal leydi saaha gorko to wawi wonde foof tan taw kadi on gandutira on koddani on jeyda diwan kadi on jiidani jomum ko téléphone tan gandutirɗo walla ni taw ka mbaɗaɗo présenté o mo ganduɗa a anda ɗum Allah waɗa gandutoron hen kono gandutiral ngal wona gandutiral par ce que ko gandutiral photoji gandutiral vidéo ji gandutiral téléphone jonno gorko oyto jooɗi to hen kañumne ene haalanma ko ganduɗa wona ɗum wone makko ko ɓuuri hen hewde jomum haalat ko ganduɗa hoorema wawana ene nelduma 5 sur 5 kala ko jiɗɗa ko noon no mbinom ni tan hanma jonde e darde cikka kay aduna Allah wo foof ko oɗo gorko ɓuuri hen taw noon on ɗon gorko woni koye funtudema ha hemma ko ɓuuri hen hewde ko noon ɓe mbaɗata won hen ni ene mbiya ko ɗum joguimi ko ɗum dañmi sa ari ko ɗum waɗantumami sa ari ko ni joɗortoɗa mami udditani bitik mami waɗani ni mami wattani ni taw ko haala ɓola ata yi yima ni tan machallah e image joɗɗo yiiɗi hebdema anda no waɗa hankkante ene haala ko wodante ene joowa bandam en so tawi ka debbo aɗa andutiri mo ganduɗa ko longue distance o gandutira no fewi mi wiyanima oto naat hen saaha ene waɗa réussir saaha ene wasa wadde réussir mi wiyani oto naat hen kono haɗama nadde hen ƴeew ƴewtinoɗa ɗum ɓuuri sirde saabu wonko aɗa naata tan adantuma janggo e jaam ko nimsa mbiya sunni mi andino taw somi andino yeehi lawol mum ɗum noon haɗama nadde hen ƴewtinoɗa wasata taw jomum aɗa andi bandiramu wasata taw jomum aɗa haysa anda to hoɗi aɗa andi ganduɗo ɗum namdo saabu nden sañji dewle kewɗe ene ɓoyanno taw ko aɗa andi jomum aɗa andi iwde mum aɗa andi bandum en aɗa andi holkonko kono ko ɓuuri hen hewde joni ko image tan jeyata jomum yima hen tan jinma hen taw a anda ɗum andama taw noon ko ɓuuri hen hewde ko trompe ji mawɗi kala ko ɓe mbima wona ɗum woni ko woodi ko jonno Allah waɗa naata e ngal ɗon dewgal wona hen lewru lebbi ɗiɗi probléme waɗa wiye ayi wan noon ko jawdi tak nomo nadde hen taw wona jawdi taki mo nadde hen de nannimo hen ko yidde nannimo hen ko hoolare oɗo gorko mo ganduɗa ko wiyatnomo ko haaldanaymo ko jamma e ñalawma subuga kikiɗe kadi ene dusannoma kala ko mbiɗa ko noon kala ko cohluɗa ko ɗum woni ko waɗantuma so tawi noon hasi ha addima e nder galle tan ƴetto ɓoggol haɓɓe e dow dande ma no kewmi wiide ni a susata fofde kala ko hollunoma kadi ko moƴƴi itta joña fawaɗa leptuma lepte bonde mbiya sunno mi andino taw somi andino ɓenni ɗum no kala ko neɗɗo ene naata yo ƴewtudo oto neɗɗo nalde photoji mum tan jogoɗa e mum hoolare ene wawi yaade gallo jooɗo taw jeeya jooɗo ɗon e sal muɗum wiya ɗo ko gallam en jii ɗum ko ɓuuri hen hewde jomum noon mbaɗata jaaha galleji sehila mumen walla jaaha to ɓuuri yodde tan jooɗo filme koye mumen walla naate e oto ne dogna taw ko luɓiɓe walla taw ko oto sehil mum ne naati ene dogna hankkadi no holluma jogo téléphone ɓurɗo cherde ayi wima min ko ɗum joguimi ene holluma kañum ko jogui jiita ko ay gorko banno kala gorko noddowo ma ene wima ko ɗum joguimi ko ɗum dañmi rento on ɗon gorko kala gorko biɗoma ko ɗum dañmi wallahi kala nde natɗa e muɗum a nimsat ay gorko bawɗo on haalata on deƴƴat ko hunko muɗum ha jira yitere ma
ko ɓuri hen hewde ni moƴƴuɓe so tawi eɗen desma mbiyata ko ni ponni saɗa yiɗire min jiɗira ham ni saɗa añire ɓe gañira ham ni mi wiyatama dande ha gara gallam ay ɓen ɗon kala ne jaala tan ko ɓen jogui sutura ay ɓen ɗon ma cuure cudduma kala ko dañi dande ma hewde e famde to cuudatama haydara kono gorko joom beuse mbiyo ko ni mbami ko ni ponmi gallam ko ni mbaɗami toon gallam ko ɗum ñamata woppu yaaha kala nde adduma e galle muɗum a dañi probléme woppimo toon kadi ƴeewi goɗɗum bandiraɓe mbami wi tan ko enen rawɓe kala to wawi wonde wonide woni mbomri ndi woni diwowo woni tan bawɗo wonde fof taw ko deseteɗo haadema nadde e gorko ƴewtinoɗa ganda hol kañum nde puɗɗa nadde hen so wona ɗum wallahi nimsema jolane ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaybé addantuno on émission meɗen fodde ko fati e dewle distance saaha caɗele ne mbaɗi hen saaha ne wone worɓe hen saaha ne wone rewɓeɓe taw jomumen ko kalantuma ko wona ɗum gonɗi ƴettat ko vidéo ji mumen ƴetta e photo ji mumen ene kolluma ko ganduɗa wona ɗum woni ko woodi ɗum noon eɗen gandi ene adda caɗele dewle kewɗe ene bone hen wiye rewɓe jiiɗa resede taw wona jiiɗa resede koɓe ɓe natata ɓe ko ɓen goni ɓe ganduɗa ɓe gonɗani ɓe goni ɓe ganduɗa ko kollirta e ko kalata ko ɗum woni ko wona gotum soɓe gaddima e galle noon ɓe leptuma lepte bonde ɗum no yimɓe goppi hen hakkille no fewi oto jejjite noon wadde abonné e Windere TV mbaɗon partagé nango hen no fewi nde wonno ko ɗum nawtata en yesso image joɗɗo mo jeytono ko Oumar Doro Coumé gorko Mouhamadou Hounare wontono émission ko musiba debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaybé ha saaha goɗɗo inchallahu rabbi e jewte goɗɗe Allah jarama on jarama